Salamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaawu, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaawu, on njaafaama to bannge men. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp haa daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laakara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Sikki alaa, en heedi to kaɓirɗe to, haa mbaawon nande ko haaletee ko to bannge hello YouTube Saydou Abou Ba. Waɗa golle jooɗɗe, maantiniiɗe, peewɗe, baɗɗe faayiida. Denndaangal jeewte batteeɗe weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. So tawii a naati hello YouTube, a waɗi Weltaare TV, ma heɗo ɗum no njiɗirɗaa ni. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. So sahaa heedi haqqillaaji men ene keeɗo ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala ko dimo e miijo muɗum, toɓɓere men ngaanumma hannde ko ni sifori, ko gorko gooto. En cuɓiima waasde haalde ɗo jeyaaɗo. Omo resondiri e rewɓe makko ɗiɗo. Ko mbiyeten jeewo e lembel ko eɓe ngondi. E gondigal banngal faayiida. Sikki alaa, ɗo ɓe ngoni ɗo, sahaa ene ɓuuɓa, sahaa ene wula, sahaa ene wona ɓuuɓaani, wulaani. Jamma ɓuuɓa, ñalawma ñalla wulde, walla ñalawma ñalla wulde, jamma waala ɓuuɓde, walla ñalawma ñalla ɓuuɓde, jamma waala wulde. Sikki alaa, eɓe nguurdi noon, ɓe mbaɗa jontanɗe. Gooto heen fof o waalata to muɗum to ko jammaaji ɗiɗi. Jamma goɗɗo kadi o faata to oya to. Eɓe njogii noon nokku ɗo ɓe mbaalata. Kamɓe fof ko ɗoon ɓe mbaalata. Ene jogii kala jonta toon to joñoto. Waalda e gorko o toon. O to kadi ene jogii to wertata bannge goɗɗo to woɗɗitii seeɗa. Boowal. Haa waɗi sahaa gooto noon wulaani ɓuuɓaani. So jamma ari, so a woni boowal ene ɓuuɓa, kono so a naatti nder ene wuli. Gorko o noon, kanum wi ko suusa nguleeki no feewi. Debbo mawɗo o noon, mawɗo jeemo mbiyeten jeewo o, kanum kadi suusa ɓuuɓol no feewi. Jooni noon haa waɗi sahaa gooto, so tawii ɓe ngoni boowal, ene ɓuuɓa haa ko ɗoon waawi haaɗde. Kono so tawii ɓe naatti nder cuuɗi, cuuɗi ɗi ene ngula, mo suusa nguleeki waawaa waalde nder cuuɗi he. Jooni noon haa waɗi sahaa gooto tan yontande kanko debbo mawɗo o. Ñande ene ɓuuɓi seeɗa. O wi kanko de o waawaa waalde boowal. Ene ɓuuɓiri mo haa ɓurti. Gorko o wi kanum ne waawaa waalde nder suudu. Ene wuliri ɗum haa ɓurti. Ɓe kawri debbo jeewo o, yo wertan mo tan waɗde ɗo wertannoo ɗo, kanko gorko o waala boowal, debbo o waala nder. Nden kanko debbo o, o wertani gorko o to wertannoo to boowal to. Kanum heɓi toon leliima. Kanko o naati nder suudu o leliima. Debbo tokosel ngel, cukalel ngel, kanum ne wertoyi to wertannoo to leliima toon. Nden yehi noon tan haa ndaari weetde. Kanko debbo baalnooɗo nder suudu o, o yalti boowal tan. O tawi kanko debbo baalnooɗo boowal cukalel ngel e gorko o eɓe leldi ɗo ɓe lelotonoo ɗo. Wonaji bonde. Wonaa yontande on ɗon, kanko ko yontande makko. Kono kanko o wi o waawaa waalde boowal. Debbo o wi, gorko o wi waawaa waalde nder suudu ene wuli. Waali boowal, cukalel ngel waalanno ko waali ko boowal. Cukalel ngel ummiima to wonnoo to, tawi gorko o ɗo leli ɗo, mbaaldi ɗoon. Kanko debbo o ari, o tawi eɓe leldi. O deƴƴi, o haalani hay dara, o naatti haa weeti, o noddi ɓe, o wi onon ko mbaɗɗon hanki ko wonaa laawol. Gorko o wi mo, holko min mbaɗi? O wi hanki mi hijjitiima jamma njaltumi, so mi taaroytono walla so won ko o ƴeewa, walla so ɗum o ƴeewanno, mi tawi kaari oɗon leldi ɗo lelnde ɗo, te wonaa yontande makko. O wi ay, wonaa mbiɗa a waawaa waalde boowal, aan a suusa ngule, a suusa ɓuuɓol. Kanko mo suusi ɓuuɓol, min mboɗo suusi ɓuuɓol, min cuusa nguleeki minen ɗiɗo. Kay so tawi a lelaaki ɗo lelotonɗa ɗo, kanko so ari o lelima ɗon ene gasa. E gorko o jaabori hono noon, debbo wi alaa, wonaa noon foti wonde. So yontandam min jeyi, so tawi aan a waawaa wonde nder suudu, min mi waawaa wonde boowal. Ɗo ponnoomi lelaade ɗo, kanko o leltaako ɗon, ko yontandam, o fada tan haa yontande makko ara. Gorko o wi ala, jontande kay ko gonga ko jontande, kono minne ko minne mboɗo jogui haqqe, mboɗo foti wondede. Ɓaade kay an a awa lelade toon, kala nde a wawa lelade toon, sa lelima nder min mi lelima ga, kanko o ara ɗo lelo ɗon, min mbaldata ha weeta. Debbo o wayno mettinowo hen ni, ɓe duki, ko ɗo haala ka noon woni. Mbati so tawi gorko ko oɗo debbo yonta debbo o suusa walde boowal ɓuuɓol, kanko gorko o yo suusa walde nguleyki. Mbate goto e maɓɓe tan fellitat tawta goɗɗo on walla ala. Mbate oɗo gorko ko waɗi ko, mbate ko laawol walla wona laawol, ɓaade oya kanum yontano, wawa walde boowal tan, oto yonta kane wawi walde boowal tan, ɓe o lelo, e lelo e place oto. Mbate gorko o ko waɗi ɗon ko, omo jogui hen laawol wadde noon walla o ala hen laawol. Mbate oɗo debbo cukalel, aɗa andi wona yontande maɗa a fota lelade toon. Mbate kanko omo foti ummade nokku makko to, o ara o tawa gorko o to leli ga, hayso gorko o mbate noddimo wi o ara o lelo toon. Mbate o foti ko salade walla ala. So tawi ene jaabe ko onon jaaboto. Oɗo jeewo ko réclame ko, mbate omo foti réclamde ɗum walla o fotani réclamde ɗum. So tawi wonko weñi e haala hen noon, wona ɗum wonno sago men. So tawi wonko feewi hen koto Allah to, Allah ko pewɗo pewnowo, yo hollu en lawol pewal e rewon en hen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke jaafoɗon. Yo Allah won ballo, yo Allah hollu en ñande wonde.